Musibedi tibe mesengwa de kumpike me landike on si itaibo ni hedong ya jama. Onon fuyi bingu rechimu ya la taudun. Ende alkamisare do nyande sapo ijo iliru avri longa chaya keme humpita onko feonde kwa ende ndi lejimong. Okono kwa di kontao menyo gana yende tope me maude. Esengo de kumpite mimi andina yon wande maya esengo kanyu endu sudu nya wirdu ka kanyu ngamadu julde jalu adano don dung hadano mo ofila de di kungu di dio yotu no ka radio Lengs FM. Efe ima esengo de kumpite mimi andina yon wande maya bata kanyu ngargo landi yang aranando enu kure e gine ara hendu emola nandu wandu de parnyete wadi enu kure telimile kuhoni sabu nyurtu gochuri yehudi. Efa ima esengo de kumpite mimi andina yon murta duji wodi yoko wadi e hande enu kure boke dunko sabu angal tabutu go kura nchiding enu kure ndi. Eto ego kanyon kariwa waita utu ide de doko waite mwontu dude mwfaime wia onko sadimu. Ko ali u bazen kwadi kontorne de weltana re kiyam dem ne fo kala ko bonere dar adno harami de no fo tous vous êtes bienvenus sur ali u bazen koloma xeymi andina on mi addi do bazen di lapa di bazen di fotu de bazen kali dimo kala fala te parce que do andi haray leedi men di lagne hino wuli sala harano mi addi non bazen di won ndudi e claim har ko nouveauté ko nouveau promotion har meni ne kadi bazen di ali u bazen di har ko 100% coton haray mo addane bazen koloma do ndare bazin joni 100% coton et puis couleur gi très rare di kadi kala couleur ma fala do ngi bazin mo ngi bay son hoti kali bazin ko no dare dare no di labira di do kadi bo adane no kadi bazin ji motif di do no kadi motif di ko wodi 100% coton wona resi fa wona di yeede di ha ko pore gi de wati si di do ko 100% coton kala non hare fala do way sena de ko lu ma marse do on tigi hiya bazin ji din dara ne lan di do kadi odo ko bazin 100% coton 100% coton a hinodi kala couleur kadi mo fala do mende ne wodi o yido hindo bleu ciel ayno vert pomme odo couleur mi anda honno moy neta odo kadi mi anda honno moy neta kono himo laba o yino odo kadi odo sa hibbi goddo mi mudum waay fettuda mi holla non kadi seeda yi on hara kadi naso dol to ngiro dum en dar nyaaka mo wayno inde dido c'est très spécial dare do o yi wala ni dum ben tali u bazin ko gorko mo defata seeda si mo defi fop wa wa hebuda ok e ko hikki tata don kadi dum no kadi mendi nay on dido kadi si en clim ay no dido kadi si en clim o yino di labira sa si en clim jonno wono dido sa borni kadi hara bezo nak nde fo no bira lakker hara ala andu do ali u bazin mo werto ni ko mo ina ko di vous vous êtes bienvenue à Rafael no kala wadi promotion ali u bazin koloma hara ne yimbe ben nado dirde di kadi mi tori ko mi jeje on hittinede hada dilannata Aliou Bazin ko gorko mo defata seeda so defi yonay fop Onon julaabe Umaru Dubai hewti do fi wallita gollon siko jilbabuji labadi yaltudi kesum hibe jogeti si tawi non haray hidon julora dun don wo ka wontirdo wo hibe way on nabande di jilbabuji haraka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum si tawi non hidon faala humpondirde e mabbe hibe daakori nokkure Dubai kono si on noddibe ka numero telefon mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be waway wallitaade fino hendoro don di jilbabuji enen e Umaru Dubai ko ha duniya fi di jilbabuji men humpital fayme inni on ko sadi mon ko tuli ko cetoto sayji mon di fi humpita go ko fewndi kon kaliti mo ko adi kon taw mi yantine yo wonde ma e imorde kanyu hore jonka FDG e dun ko la cellule dalen challo e sengo kanyu wadugol mabbe hito e der di mediaji e leydi e gine are la cellule dalen challo holli fewndo saydo wala mo gon ko kanko woni e ko immani sengo kanyu nokkeli den wo haray non ko ndu woni ko be fala be fala bon nugol fi wano e fedde IFDC den are non ko hondu woni yela mabbe on wo hibe dabude nini e fenade mola nande de be wawa mo jinde be libay hore mabbe dulle wonde mabbe humpiti ke lamu gunno fala fukkintinde wiide laaji sa selu dalen challo no fala wadude was ko nyaakude ta e leedi e gine ndi walla wada e complot ko yowondiri e fi ngulamu are non e la selu dalen challo holli wonde mo andi dum don fu ko
findaru go lawi si wawai be yaltingo lender kala ko wiyete politika wala kadi bonnu go fi fedde IFDG nde areno ila selludal en cialo no holli wonde ma fawndo saydo wo ko bay alfa konde hino andi ittiri e kanyum fama ko be mari konfi lamu hino andi e kanyum kadi wakkilare ko be wonde ko hino andi e kanyum kadi ciucal ko be wadi ko e dartagol e ngunjaggu fewndingu e leydi Guinée e yimbe be be mari be e kanyum kadi non wonde ma e famu fo ko be mari kon wo ko du wadi si tawi hande alfa konde ala e yimbe dido be wawi e kanyum kadi e immanade e leydi Guinée sina kambe e hore jonka IFDG reyela selludal en cialu non holli wonde ma wo kambe wo bay tuhi be felliti be mara ko wiyete ko boni e bernde mabbe nden be yelanaki leydi legenendi hunde e ko boni wo haray e kanyum alfa konde kala ko miji dum wawata latade renom e fendo saydo gilande mano ila selludal en cialu wadi din ko ngudi lamugo haye goto yeddal wonde ma ila selludal en cialu e ko holli do kon haray wona non woniri umpital fay may sangode kumpite me miande no leedi lagene ndim fuddi fottude satte ndiji e batte kanyu jagguji ko wona wi ede kon no fewndi e leedi lagene dum ko sabande man wodi e fedde e kanyu kadi amerika do wallito tonde e leede tawoje fere mu yaaja e tuma be e tuma wallito raybe jawle fi ko be wawata wallito rade are non lagene perdi e gal do ko yoni wano 500 million budi dollar kata wayno harayno ko lagene hanono hendade dun non be holli wondema dalilu on ko angal tawgo demokrasi ma dum fi neddan ke on teddinaka e leedi lagene ndi haray non ko e sari e hombo woni ko be lewru be rewtuno e gilande ma woteji wadudi nyande no gaye didi lewru mars ha hewtude fewndo e dewi woteji subagol horejo leedi ndi dum ko nyande 18 lewru octobre fe uno dum haray hibe holli wo dum fu bay hari labano e kadi non wo e yimbe heewbe no sahi binaka leydi tawata non bento nyiraabe wadugol din fitinaaji no wontidi e ngulaamu haray ko tippude din jagguji fo wano ko yimbe sahim bina maadun ko laamu woni gerde kanyun tunko faala kon e leydi Guinée wadi haasita inde fedde jonnaale e kanyu e lagine din buudi do dun non ko nde fedde wietende Millennium Challenge Corporation tawobe hino jeya e leydi Amerika wallito tobe tuma be leydi e de tawata dambe mun towa wallitorobe jawle fi ko be wawata e wallitade no leedi mabbe ndi sottira ara ko tippude no e di sariyaji do fo e kanyum Amerika walori wadi o sariya do e hore lagine be anyani be e dimbudi do ko yoni 500 million budi e dollara umpital fayima sengiwi do sengode kumpite woni ha joni nden lowre do miandino lagine fuddama immanede ara ko député be leyde Europe woni kanyum kadi ko yanani e kanyum horejo e be député be mawbe tigi tigi tabutube nokkure Bruxelles dum ko Joseph Borrell woni ko kanyum député be e leydi e Europe ndewi woni e ko immani e yehi andini be e ko hondu woni ko fewndi e leydi e lagine haray e kanyu o horejo e kanyum be député be mawbe tabutudo e nokkure e be kanyum kadi Bruxelles woni e ko yida e mum e nde alkamisare do hareno en sengo ko men humpiti ko e kanyum be député be kanyum kadi rewtu wano gilande ma woteji wadudi nyande no gaydi di lewru mars ha hewtude subo fi ardago leydi e lagine ndi nyande 18 lewru octobre haray ko dum woni taw ko be rewri be ari be yidi e kanyum o horejo mabbe do harayno e sengo ko men humpiti don kanyum o belge ji do Marie e Arena e kanyum kadi e député be heewbe woni e ko hewti e nokkure nde harayno ko adi kon taw be landino mo foto si mo andi ko hondu woni ko fewndi e nder leydi Guinée harayno e sengo kanyum do yo jaabo be bajjinanno be taw ko hondu woni e faandare mabbe be holli wonne makalagine fewndi don hande wo kaka hulbini wo fi hondum fi ne anketeddina
naka e leydi legene ndi e kanyun kadi de wote feddunode e hari woteji di laaba hibe anduno kanyun kadi woteji di laaba hare non tippude dun don be holli wondema wobe humpitike ko yoni yimbe cappande jowo e go'o warama e leydi gine hare non wodi kani ko yoni yimbe cappande jowo e go'o warama e leydi gine e kadi no wodi wobbe go e buynangaabe wo telembe teme de nayo fewndo saido je yadbe e sengo opposition gine no nanga no soka wo suudu nyawirdu ndu hay hunde wowlale mum fahimma e der ardu mabbe ndum be andino o horejo mabbe wonde ma alfa konde gilande ma arikalamu 2010 wo ko yoni wano yimbe teme de dido e cappande jowo woni ko sahi mbina tawata ha joni suudu nyawirdu ndu wowlale hay fuy wo e hore kadi non angal kisal ko tabiti kon e leydi ndi fahimma be député be e leyde europe holli wondema fewndo saido be yurnitike kadi moƴƴa be ndari be tayi be yimbe wadube di fitinaaji fo no wontidi e ngulaamu hibe jokkiti golleji mabbe wo lando leydi ndi jabaali be nange be nyaawe e hore dun kanyun kadi tawata aray e be ko e hore toñu woni ko yanude jamaa on fahimbe andintine kanyun o horejo mabbe wondema no wodi e kanyun e pelle aduna yankoje tawoje wadino hito e sifa e di fitinaaji wondi wadde gine dun ko wani Amnesty International e kanyun fedde adunaare daraninde ko hanani ne anke e ko fewndi e nder adunaaji din fum fahima be député be andintini e kanyun o horejo mabbe wonde makalagine fewndi don wo be yida hande kadi wo yo ballal yuru e sengo leydi europe den ko fewtiri e leydi ginendi hare do yo gonga waawu tabutude ton hibe yeli taw wo kala ko union européen faandanino e leydi ginendi wo hare ko yo be darno dun taw ha be waawa jittude kambe lando leydi e leginendi hare non kanyun on horejo mo be yahani don taw o jaabitaaki be ko ndun e pehe be saati jettugo fi kala ko wiyete habugol jaggu e konnaago e leydeele den ray non leydi lagine ndi fewndo saido kanyum be député be e leyde europe woni ko seetinani e leydi nin kono nga tumbondira mabbe no be tanyido e wonde yewtere ko be fottani wo fi e kala ko wiyete sanction ji walla wadugo sariyaaji e hore gine men beediteno yey on fi yon waawu humpitaade ko hon dum fewndi e nder aduna on humpital fahima e sengo e kanyun kadi de kumpite men sengiwi don miantina on wondema hare e kanyun kadi hidon andi e saido men humpituno on fewndo ko kanyu e cerno Umar Dansoko on julaajo e leydi gine e woni e ko nanga e nokkure e kipe hare ko e batte dum woni ha joni ko tawata be wonu be tefude tigi tigi be wonunobe sabu nangu golmo hare hino beedi yaltingol yewtereji mabbe hare kambe tefobe be walla ma enaka police judiciaire holli wondema hibe dabba do yimbe dido ni dun ko Mohamed Diallo e Baylo Ba wo be dido ko be woni ko luwuno ndu suudu walla appartement e nokkure lambanyi katawata don bay cerno Umar danso ko nangama ko e ndun suudu woni ko nabanu kono non haray ko hondu woni ko be andiri be no tawa e mum hibe jogiti carte identite goddo e mabbe hibe jogi passeport goddo e mabbe e goddo e mabbe to hay permis makko ko doginirta ko be tawno ka nder suudu ton wo gilande ma non be andi dun do feñi hibe dogi be suudi haray ko dum wadi si tawi horebe benka police judiciaire no holli be dido wona be da be de fewndo saido kala yido be geri ha be yidi e ben don wo on tigi haray hebay $30,000 ko dum woni ko tawata be waway jonnude on tigi ko wiyete kon genari e makko ndi humpital e fahima e sengo de kumpite men sengiwi don arten e batte kanyu e yewtereji Amadou Djulde Diallo e kaw addano ka suudu nyawirdu don haray e bawto kanyun suudu nyawirdu ndun uddutude e nyaawore nde e jonnita kanyun Amadou Djulde Diallo kongu didi bayti be holluno wondema baybe gayni e andintinde yewtereji de Amadou Djulde Diallo yewti din ka e radio e Lynx FM holli wondema woyo Amadou Djulde Diallo nun aybe gayni Amadou Diallo landibe on gayni be holli wondema be gayni o wiyawa hedela mi yeton hunde wotere wo ko mi wowli konka radio ko dun kadi mi filloto do wo gilande ma alfa konde arikalamu 2010 wo lenyol pullo futa on hino yanana dun kadi non o firtal ko woli kon wo fi hondum
wo o yiltori taw wano wano e kanyum kadi ngayguji e fokkintinanodi wano e der Fouta wo ko adi ko be adori e mojjingo ko wiete mande njalo wo dum hari ko fi wonube e nokkure Fouta be e Fouta anke ben tigi fino be habira o adduno misal karanu wo dum ko nokkure njare ko jeya e mamu e leluma wo hawreji fuddino wadude hakkundeji mabbe ko woni juutan o feji don o arti wo be sinci kadi ko wiete runde e miside o memmintini piji ko fejjuno hakkundeji himbe wuru dube jombindirambe huwondirbe nabudube wo lando leedi ndin Alpha Conde wo firtali o wi'i wo pullo Fouta on fi makko hino waywas ko karan e leedi gini hara ko no hendorda wo ko ya fujirno hara o holli wo Alpha ko ari kalamu wo sendirno o wadi piji din o wadi o pecce tati hara ele pecce den ko hanono ko nay wo jetti feccere nde o jonni sosobe ben o jetti feccere nde o jonni maninkabe ben o jetti feccere nde o jonni e foresie ben wo o pottini pullo on wo ko gonga ko kanko laami himo mari e ko wiyete ko hanani mo ko subago kala mo faala fi ka gollida wo ko no haro fenninaali ngaygu makko ngun e felenyol go wo non wona fi makko dey kanko tun ko ko andi ko hunde nde tawata si hawre mum fu ite lannata ko dum wadi so immani wo feji don kanyu Amadou Djulde Diallo holli e sengodi yewtereji makko wo hare si tawi wi ama ko yo sende ko hani kon yo sende no hanira no har piji din wona no pecce nay bayti Fouta ko e der e kanyun lagine jeya wo yewtu no ha o wi wo Fouta tawaka e der gini wo o tanjinaki le kadi Fouta hare ko peyi o arti o holli wo Alpha Conde wi uno wo sellu dale wo ko e ko horejo wano Fouta Diallo wo sellu dale wona horejo Fouta wo sellu dale ko immido fi laamu e leydi gini fu wo haray non si tawi non goddo wi'i on don ko wo ko kanyum kadi ko horejo Fouta o andinimo Fouta wona peyi wo ko dum woni ko woluno e o radio fahima holli wondema ko mankali kon yewtugo wono wodi wobbe go wono be hoynude lenyol pullo Fouta e di reseaux sociaux ji nyande wo nyande wo do yobe gaynude yennude wo sa yahi ka pale Sekou Touré wo ko taw woni ko tawata ben won nyallube yennude lenyol pullo Fouta e di reseaux sociaux ji wo ben tode no jonna hay garde corps e kadi ko bere rouge be woni ko ayni ben wono be yennude pullo Fouta e den leedi gini wo be yimbe warabe ngollawol bambeto koza wani dara urbe ben e dudude ko pullo Fouta wo si tawi woni yimbe go rena dum kanko Amadou Djulde Diallo himo reni dum wo non o wi ali de kanko wo ko wi wo na o hubbinowo yite kanko ko danninowo yite wo needi makko ni newna ko yo hubbu yite needi makko ni ko newni ko yo danni yite o addi misal o holli wondema e sa'i hawre waduno e nokkure kindiya wo kanko tigi o immino yey o yidi Elijah Mamoudou o toribe yafuye sabande mahar ko fokkutuno kon ton ko afel leñi leñi wo siteno ko afel leñol wo jodoto no fanka har kanko kadi o yahanoto wo kono kanko o yahuno o doy e mabbe wo haray ko dum woni ko woluno ka radio ton wo non kanko on sitay ko fiidin kongudi makko luttinimo wo haray himo yarli ko woni tun hunde wotere o jabaali ko wi'ugol himo hoyni lando leedi ndi haray sitay ko hoynde den non ko dim woni ko wowli haray non kanyum wano procureur on Sidi Souleymane Diaye ka jabugo kongudi makko din don holluno wonema wo di kongudi wo nabanoma haka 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 ko suudu aynundu kala kumpite ko fe'ata e leedi gine ndi wo ben taskike yewtereji makko din wo be tawi hidi mari ella wo ba o wi'i o wowlido wo keedi din ko sukira ko wo ko mone pullo Fouta on wo ba ko pullo laami Senegal ko pullo laami Guinea Bissau ko pullo woni vice president Sierra Leone wo ko mone dum wadi se be do e kanyum kadi e di keri do fermira haray non wo dum don no tawa e ko woni e ko musibe ko tawata hibe mari e wullitande e hore makko haray non nyaawore dem be hollinde tan nyaaka sabuna kongudi din bugundirana don ko boyi be tawi tigitigi on be wawata famondirde dum fina kala be ni be yi ali tigitigi on bonnereji makko tidude ko newni yo soke kono foye mum be hadano be yiltiti mo kakaso be holli be nattinde nyaawore ha nyande nogay e jeetati lewru avril umpital
fahimay sengoye de kumpite men sengiwi do men antino dandiyan aranan arudan kaleedi e gine dan wadi e fitinaaji heewdi wano nokkure man jana miantina yon tonkan haray arugol dandiyan e parnitte mu wonono sabu e waawi wadude bonnereeji heewdi wano kawiyete nokkure e nyantanina kanyun kadi haray parnitte de waawno yanude dol yani e hore cuudi woni sabu barmingo yimbe heewu be woduno debbo godom mo koyngal mum munci do munyuko e batte kanyun de farnite woni sabu kadi cuudi heewdi wano lekkolji mabbe e wano e kanyun commissariat mabbe wano labutaane mabbe wano doftorujo mabbe on ka wonata don dum don fow ko ni woni ko hendunun jettiri e cuudi din e nabi wona ton tun telimile tigi wano sifa dum don waawi wadude e ton kam be kadi ka tribune mabbe hendunu waawno nyurtugol e kanyun kadi e tolu jaden don fow yaada e mum are non dan diyan aranan ko ari do kon kadi da waawi jaggutude wano nyogeji din e nokkure konaakiri wano golla wala misal anta do laawo go waawno tajude e batte dan diyan aranan arde e der e gini kumpital fayi may sangode kumpite me miantina yo murtardu woni e ko wadi e nokkure boke dum ko sabu angal tabutugol e kuranje din e nokkure den e wiya be wadi joni jonte heewude be yaali kambe ko wiyete kon kuran e sengo kanyon nokkure mabbe den haray non ko yo secteur ka wiyete 400 bâtiments e ko jeya wano e o quartier yombonia haray ko don woni ko kanyon kadi tawata kuranje din ala e tabutude haray be holli wonde ma non angal tabutu golo kuran dum woni sabu haabe yaltude be wada o mettu e bernde mabbe haray non hibe holli wonda mas kuranji din artanaali be ko buri e yaawude haray be jokki toto wadugol di murtaduji e nokkeli di sabu angal tabutu gol e di e kuranji e fay may sangode kumpite me miantina yo wonde ma on sonnaajo kanyum Umar Silla foni ke menge holli wonde ma o yahuno o yidi e modi makko haray no wowiri non yawgo tuma be e darta modi makko ngal do kanyun kadi o wawno yawgol o yitide e modi makko re der ko be yidi ko sifani no modi makko ko honno leedi legine ndi woni ko fewndo saydo batumo yeyto wo modi makko landoto ko honno yimbe be woni ko wuridi wo sifani mo batte satte ndi je ko fewndi e ko yimbe nanga soka modi e no leedi ndi fewndori non wo haray Umar Silla ko ndu woni ko jaabimo woni wo hande ande makko ne fo ko hondum buri ma pinde mo wo ko mayata kon e nder go kaso aninama kono ko tawata kon o mayay hara jama on ha joni hino lutti e nder nde tampere do haray dum no mapinim fi hondum o yida immanagol hunde tawata haray dum nafore ala e nder mu wo hande si yimbe ben fo jodi ke tumbindiri juude mun de koyde den acciti e wadugol di cipiroji di be wowno wadude wo haray dum no mapinim fi hondu wo cipiroji buy wadi kaleedi lagine yimbe wodi heddibe e nder mum e tawata haray ben hana heddade tun e fi heddagol ben no kanyun kadi ko heddani kon no hana jokkede ha fi mum gonga wawa darade wo hande Alpha Conde no wadi laamu totabu hino hollude dole mum e nder ndi leedi lagine wo dun do fo kono himo andi wo ko bayti haray jagguji ko woni ko e leedi ndi ko dun do woni si tawi Alpha Conde hino hebude dole si madum haray no yimbe ben no hani beedude wakkilade fi imma go darto ngula mo tatabu fewndingu e der leedi ginendi ray Umar Silla holli wondema na ko wayri dirta ko e bengure makko ne mapini mo hande ko si tawi e be mawbe e fewndi be gineni tawobe no hani nyamu de ahara tawobe accino nyamu go lahara no ben hebira ko nyama e tawgol faybe ben no hebira jande mojunde e no leedi ndi hebira e ngurnda mojeda hetto kanyun kadi iwa e ngunjaggu fewndingu hande ko dum buri mo aninde haray ko edin ko nguddi woni ko waynondirno e sonnaajo makko on sonna makko non holli wondema wo kanko kadi bayti modi makko gayni yewtereji di wo fiina kala ko e nder kaso woni ko woni bay ko e hore gonga woni ko woni ton ko gonga woni ko woni daranaade ko gonga woni habande wo haray mo beydi mo du anade ko sonnaajo du anto modi makko himo beydi mo wakki linde e cippiro go woni gonga mu o fodimo o beedey dankade beengu o beedey dankitaade beengure ndo halfini mo de mum fuddande may bibbe makko ha e mawbe makko be e kadi non
yo andu himo tambimo e sengo kanyun cippirongo woni gon e mum e yo o andintini kadi wondema ko ndu lewru sumaye do wonata e kanyun kadi e sumayeje didi de tawata modi makko kanko harayno e der kaso wo kono o jonni Allah bay ko on woni ko wawi jogi wo sabu ndu lewru sumaye do wo yebi kadi juude makko den o todi ko yalla beedu wadude nyaawore hakkunde e kanyun nangube modi makko soki e kanyun e Allahu etala umpital kawaino dirten do hande on mi antina on wande ma feendo saido wano e nokkure ratu maka komin don haray o horejo mer isa e kanyu e wobbe go wonbe takko makko walla hikkibe mo go lura mola nanga no hakkunde jimabbe sabane ma beno tonyiri e mer on ratu ma wonde ma nyamuru jawle madum kanyun kadi suudi tagol piji buy tawata be ala andude honno woni gollirde haray tippude non e dum do ibe holli wande kanyun o mer no hana e kanyun kadi wattanede yila e golleji ko jokki ko e sengo kanyun o komina ratuma hande on mi taro wado mi weltan on fota kakipo teknik Moktabur Walba Amadou Diallo Umujulle Ba humpiti on ko fewndi kaleedi momin on simu yowo muyi tango kadi en tintide wassalam onon julaabe Umaru Dubai hewti do fi wallita gollon siko jilbabuji labadi yaltudi kesum hibe jogeti si tawi non haray hidon julora dun don wo ka wontirdo wo hibe way on nabande di jilbabuji ara ka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum si tawi non hidon faala humpondirde e mabbe hibe daakori nokkure Dubai kono si on noddibe ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be waway wallitaade fi no hendoro don di jilbabuji enen e Umaru Dubai ko ha duniya fi di jilbabuji men hore ko Aliou Bazin ko di contorne de weltanare kiliyam dem ne fou kala ko bon redar aduno harami de non fou tous vous êtes bienvenue chez Aliou Bazin koloma xeymi andina on mi addi do bazin di laba di bazin di fotou de bazin kali di mo kala fala te parce que do andi haray leedi men di lagne hino wuli sala harano mi addi non passing di won ndudi e claim har ko nouveau te ko nouveau promotion har meni ne ko di bazin jali bazin di har ko 100% coton har hi mo addane bazin ko lo do ndare bazin jodi 100% coton et puis couleur gi très rare di kadi kala couleur mo fala do ngi bazin mo ngi bay so hoti kali bazin ko lo ndare ndare no di labira di do kadi mo addane no kadi bazin jia motif di do lokal motif di ko wodi 100% coton wona resi fa wona di yeyede di nga ko pore gi de wati si di do ko 100% coton kala non hare fa la do way senade ko luma marché do on tigi hiya bazin gi din darane lan di do kadi o do ko bazin 100% coton 100% coton a hino di kala couleur kadi mo fala do nende non wodi o yido hindo bleu ciel en do vert pomme o do couleur nanda hono moy neta o do kadi mi anda hono mo inta kono himo laba o ino o do kadi o do sa hibbi go mi mudum wa way fettude mi holla non kadi seeda yi on hara kadi na so do to ngirul dum e dar ngaka mo wayno inde di do se très spécial ndare do o yi ko wala ni dum ben ta ali bazin ko gor ko mo defata seeda si mo defi fop wa way hebuda ok e ko hikki ta don kadi no kadi mendi nay on di do kadi si en clim ay no di do kadi si en clim o yi no di labira sa si en clim jono wono dido sa borni kedi hara besonaki de fo no bira lakker hara ala andu do Aliou Bazin mo wertani ko himo nan ko di vous tous vous êtes bienvenus à la fin car la wadi promotion Aliou Bazin koloma hara ne yimbe be nado dirde di kadi mi tori ko mi jeje on hittinede hada dilanata Aliou Bazin ko gorko mo defata seeda so defi yonay fop